e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓi yankoɓe Ayaw men mo Nangue TV, on caminama bertanama ñaganama jaam. Alhamdulillah rabbil alamin, eɗen ɗo woɗete ñalawma ñalawma altine nogas joyi lewru juillet taw ñaƴƴire nogas ɗiɗi jiyare men subalɓe bawɗode kala hitande ɗo e wuuro men tiɗɗo gomajine ko natta e yamro feere nde. Hande oɗo ñalawma ɓuɓɗo ñalawma deƴƴo woni ziyaro on jii bandiraɓe ɓe galle jahriken ɗo bandiraɓe kala ine ɗo machallah ene go gari notirade ziyaro machallah on jii guilay subalɓe ha e fulɓe ha e toroɓe ha e mabɓe kamɓe kolliri koɓe yiɗɓe subalɓe koɓe sattidiɓe subalɓe kamɓe kala ɓe gari tawtere ziyaro machallah. Bandiraɓe rewindiɓe chaine men YouTube mo Nangue TV horon jejjite wadde abonné wadde j'aime wadde like machallah on jii machallah ziyaro bandiraɓe gari machallah. Hande oɗo ñala on jiyami subalɓe machallah ɗo e wuuro toɗɗo ngo Madina Gounas machallah. Ɓe gumorima kanel ɓe gumorima horndolde ɓe gumorima tonde diwanuji fuufji fo machallah. Hayni imiwa tonde nokshot machallah fofo gari tawtirede ziyaro. Alhamdulillah rabbil alamin, ko weltare ko ɓeydare machallah. Yeeɓoyoɓe Nangue TV kono jeeɓi wadde abonné ɓe wadde j'aime inchallah mawla. On jii équipe men mo Dakar TV kamɓe gon ɗo équipe men mo Dakar TV ɗogalɓe tiɗɗo galɓe mantiniɓe ten gari bangue mawɓe machallah. Ɗumne ko mawɓe gooni ɗo machallah machallah ha ko wuuro men kanel sefo jimi temato taminama de weltina machallah. Yo ko jinnaat men kon ko haako samdalo mbiɗen gonɗen ɗo koye ziyaro men subalɓe machallah. Ñalawma hannde o woni ziyaro on jii bandiraɓe kala machallah galle o bandiraɓe gari keewal min gari e feewal jarpeɗa min to wonama ɗo ha une heure ñalawma yeehe galle ceerno gam wawa joddede ceerno yettine commongol yettine kadi ɗumɓe machallah ziyaro on an hannde ɗum e jetti bandiraɓe kala jarniɓe ndere golle ɗe e jarniɓe machallah kamɓe jettiɓe jarniɓe machallah. Ala nimo amaso karallo amaso abuti abuti hande ko ziyara subalɓe e holo altine ene hawre e nogase joyi lewru juillet taw ñaƴƴire nogase ɗiɗi machallah. Ɗumnama ɗoyete e galle alaccile men calanama kadi woni jaɗe subal Mamadou Gaye ɗumnhoɗo jetti hen wadde sem e wadde abonné e chaine men YouTube mo Nangue TV. En jetti bandiraɓe kala en jarniɓe e nottigue so woni joom neldama lion endire whatsapp mum ko nandi hen ɗo bindi bulaji ɗo ɗon ɓoƴƴata sa ɓoƴƴiran nata direct e nder YouTube ɓeɗen mbawa yiide vidéoji ɗi ɗo vidéo dogar ɗo so woni joom waɗan abonné ma yiɗen ɓinden boɗowol e winda sabonné e nder hen jo memo ɗon wona naati waɗi abonné inchallah. Ɗum en jetti bandiraɓe kala e kuwal ɗum noon min dokkon kadi aadi saaha goɗɗo kadi gartama inchallah.